Fiilto, moolto. So ɓernde waɗii cate gite mum puno, ngaanuma hoɗo, ngoƴaaji nduumo, ɓanndu haya, terɗe loggo, miijo saro. Hakkille yo won gaynaako ɓira lawlo, wonaa ko yitere yii fof ɓernde jawlo, ɓernde so hanndaaka boyat ñarko. Dimo yo yondino ndimaagu mum ñiɓo, woto alɓodo kusel e keeñel moddotaako. Anndu fodde woto moɗaɗa sonndo, banndam tiinno dog gilli fiilto moolto, yoora ñonngo saama saroo weɗo. Fiilto moolto. Giɗo wonaa ko ranwi ɗaati kala muuɗe, kadi wonaa soñcunge kala ɓire. Teddungal giɗo roondete daasetaake, gilli ko ngalu sakketaake sippetaake. Giɗo teddinte horme fuuntetaake. Enɗam ko dokkal geno ruttetaake, gilli kisɗi ko neema giɗo jamfetaake. Giɗo goonga ko semmbe haastetaake. Fooyre gilli rooytataa dooƴetaake. Jooliiɗo e maayo gilli janndiltaake. Gilli ko pasiraagal giɗo fuuynetaake. Fiilto moolto. Jiɗɗo yo gooŋɗu fasnoo giɗo mum. Faayiida neɗɗo ko konngol e golle mum. Giɗo yo debbu tabita e fiɓnde mum. Mor oon ƴakkiɗɗo gerte e gooƴi mum, kayduɗo e waame motti konngol mum, mo ruŋtii giɗo mum ñalda e gaño mum, ko warda haa ko fof maayda e mum. Hakkille kisɗo ko cinkal joomum. So giɗgol tabitii ko hoolaare huufi ɗum, jiɗɗo yo tewo teeya durna miijo mum. Ɗum ko waaju renndo so en paamii ɗum. Ko e oo yonta hannde kuccinmi ɗum. Mo kala yo hettoro ɗum hakkille mum, ƴooga heen teskuya yarnira gilli mum. Yo Geno yoɓ oon tampanɗo giɗo mum. Yaa barke mo tagraɗen ngam mum, ɓurɗo ɓurnaaɗo timminɗo nelal mum. Baab Galle Jallo, Barogel Ngenndi, ñande 12 lewru 10ɓiiru, hitaande 2020.